Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde e moon oɗo subaka alhamisa hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof hawɗo mboro saw hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussane no alhamisa ma waɗi alhamdulillah o fuɗɗorima e jaam yettere Allah machallah so tawi ummade subaka nde ene sattuno Aissata aɗa lewru korka ene hawni seeɗa ko wonno ko jamma ko ɗum wontata ñalawma ko woni ko ñalawma ɗum wontata jamma ɗum jeeyi sababu noon ko ɗante ko heewani finde subaka nde hen sahaji ene jibina caɗele mawɗe ko ɗum pette goɓɓe pour ummade en tout cas kono ko yettere Allah kam Allah hokki en finde subaka Allah moƴƴo malaɗo subaka alkamis o en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkude en tigui finde on ɗon subaka kono kadi en juulen nabi mouhammadin ya rasulullah sallllahu alayhi wa sallam mbiyen bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah kono hade nden nen lelɗo koko neeli kam e ma ko biide yomi reene partout e galle o so tawi Allah waɗi a fayiɗo koyngal ma sa naari yomi reene sa yalti yomi reene en tout cas yomi rewne guite noon wi donc noon o wima taw ko o manque hooladema e korke ɗum noon ko nelal wonno min ma watten hakkille nen lelɗo anani Amadou Moussa aɗan nen lelɗo kañum yirto ko mbaɗono mum ni tawde o ñallata ko ñamde ñebbe hanki barme makko ñebbe ni fotama mi neldama ɗum wadde noon amo andi hankkadi kam mi andi sirlu makko ko ɗum tagui amo aɗo mi gayama wadde maraw ko sirlu hakkude sisiɓe e jaaɓi en tout cas min mi ala toon kam komi arbitre gonnomi mbeɗen reeno mbeɗen waɗa ko mbiyami ko en tout cas nen lelɗo deñi hakkille ma noon tigui jayde Amadou Moussa ko ɓuuri tengtude hannde ko noon tigui Aissata ene jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko alhaali safara ɗo e leydi meɗen Sénégal en mbaadi seetude noon ɗuma hen koto banggue cumo wannongo toon to hôpital Magatte Lô toon to Linguére kono kadi ene hen ko yewiti e darde leydi meɗen e nde haare Covid 19 kono kadi ene hen ko fate banggue jeeygu poɗɗe ɗe moƴƴani ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wadde sen paami ko nden toɓɓere hannde to banggue cellal ɓuuri tengtude e roɓino jaydeji leydi men jeyde quotidien udditidama nden ɗon ari ko e tana baɗɗo toon to hôpital Magatte Lô tawete ko nder Linguére jooɓiɗo pittali ko tolni e tigguji nayyi e on tuma noon ɓe mbi tan de ko mette ɓaleji kurum wonande mo leydi Macky Sall kanko de o ñiŋi ene wayno ko o won e gueɗɗe ganduɗa ɗe moƴƴani e nder hôpital ji leydi meɗen Sénégal e on tuma noon caggal nde o e directeur ne wayno accitingal gollal ɓe kolliti wonde de goɗɗo suɓama lomtade mo ɗin ko nguɗi jaaji ne jokkiti hello tati e nden jayde quotidien le quotidien jayde le soleil ko addi nden ɗon ne arti e mette mo leydi ndi hanki ko yewiti on ɗon conseil des ministres o holliti wonde de mette makko o suudani ɗum ɓe ganduɗa ɓe kay ko ardiɓe on ɗon hôpital toon to hôpital Magatte Lô mbo Linguére kanko noon yidde makko mo leydi ndi ne wayno de koyo dendagal hôpital ji leydi meɗen hani e gollorde cellal ɓalɗe ɗe kala jurnite ceɗe ceggue daare beele caɗele gonɗe toon to Linguére ɗe ala foof to keddi e nder leydi Sénégal e on tuma noon ɓe garti kamɓe jaydenkoɓe le soleil andi nden de leydi meɗen ina daari lang kono kadi hokkirama yeru e nder windere nde to banggue haare muɗum e o mboros Covid 19 ngol waɗi noon laabi ɗiɗi ko leydi men ina hokkiri e yeru to banggue haare muɗum daari gam folde on rafi coronavirus jeyde enquête koloski nden ari e dossier goɗɗo ɗum ko trafic to banggue médicament ɗo e leydi meɗen Sénégal woni poɗɗe ɗe ganduɗa ko kaɗaɗe jeygu ɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti wonde de ko ɗum kiring mo ganduɗa ina jogui ɗo fuɗɗi kono de mbo ala ɗo haaɗi on tuma noon ɓe kolliti ɗin ɗon médicament ji ɗi moƴƴani inane jeeye beddaji ɗi kono no mburu yeyirte e boulangerie ɗi ni ɓe mbi tan noon ko ɗum caɗele mawɗe e on tuma noon mbiyetete hono docteur Assane Diop kolliti de ina wayno hay pharmacie goto ɓe dokkata ha joni coppal wawde ha joni yeyde ɗin ɗon médicament ɗi ganduɗa ɗi ko kaɗaɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗin ko guuɗi inana jokkitoyi e hello ɗiɗi e nden e hello nayyi ha joyyi e nde jayde witende enquête jayde libération nden ɗon ne ari e trafic goɗɗo ɗum koto banggue copreje ɓe kolliti wonde ko tolni e goo piccal joyi milliard e copreje CFA ɗum noon walla mbiyen ko tolni e goo piccal joyi milliard e kalis mo ganduɗa koɓe mbi ko billet noir manam tan de ko faux billet jaggaɗo toon to nokku biteɗo yen eɓe garta noon e sifa ngal ɗon jaggal ɗin ɗon biyeji de ko ni ɗi cifori ɓe mbi ko coupure mo ganduɗa ko 50 100 ha 500 euros ɓe kolliti wonde noon ne wayno de jeeɗiɗo powama hen juuɗe ɓe ɗon noon nangga ko hakkude Dakar e Thiès tawi noon kamɓe kala ɓe jeeya koye on ɗon réseau waɗoɓe trafic to banggue hono ɗin ɗon biyeji banque ɗi moƴƴani caggal muɗum noon ɓe kolliti andinde en e lewru janvier ɓennuɗo ɗo ndu hono ɗen ɗon koppeje kono kadi e hono ɗeɗo gueɗe kala nagganoma toon to Mamel on nokku tawete ko ɗo tigui iwrlamorko ngo Dakar woni leggal tawategal nokku ɗo waɗɗani maayo leydi ndi
li quotidien nden ɗon jayde ari ko yiwiti e gueɗe e walla mbiyen loi parɗe ko yiwiti ha joni ko wiyete parrainage ɗo leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon de ko courbo justice gonɗo toon to CEDEAO kañum tan oɗo saaha hande noɓe mbi sali wadde parrainé ko yiwti ko ha joni gueɗe ɗe ganduɗa ɗe gona lawɗinaɗe ɓe jañima hen noon ɗum ko caggal nde ɓe keeɓi recours goto e ganduɗa kañum woni hono société civile ummiriɓe ɗo e leydi meɗen Sénégal woni gulliti toon ɓe kolliti noon wonde kamɓe CEDEAO ɓe dokki leydi meɗen ko tolni lebbi jeegom nde momtata on ɗon loi patuɗe to banggue parrainage ɗum ɗon noon ɓe gandani ɗum e nder hello ɗiɗi e nder jayde witende li quotidien jayde critique nden ɗon ne arti ko yiwti on ɗon loi mo ganduɗa ko loi partuɗo e parrainage ɓe koliti wonde de ko CEDEAO oɗo saaha hande e diwi ko yiwti ko ha joni e kannar walla mbiyen e cogɗe politique leydi meɗen Sénégal manam yidde widde ɓe taarima ko yiwti ko e nden ɗon taɓande mawde walla mbiyen e ngal ɗon damal cohnogal to banggue politique leydi meɗen Sénégal yidde mabɓe noon ko yo ɗum ɗon itti ha laaɓa ceer momte leydi meɗen Sénégal kamɓe kurmbo CEDEAO caggal muɗum noon ɓe mbi ko pouvoir o oɗo saaha mbo kalaten inana deƴƴi hay goto mboyne haala ko witti on ɗon fannu ɗin konngudi jaaji ne tawe e hello joyi e nde jayde witende critique alerte quotidien nden ɗon jayde ko hesere yillinde ne oɗo subaka hande ɓe gaari koye ha joni mbiyen wallude yimɓeɓe e golle ha tengti sukaɓe ɓe kollitide ko tolni e ujunnaji ɗiɗi gollowo walla mbiyen gollal kañum woni ko waɗa créé hol rewɗa ɗon ko ɗo biteɗo Youssou Ndour ɓe kolliti wonde de ko Youssou Ndour oɗo saaha hande faabima sehil muɗum Macky Sall caggal muɗum ɓe kolliti wonde ko naati e gueɗe ko wiyete ko hono monde industriel ɗum ɗon noon ko toon to joom ñaajo Youssou Ndour ne wayno de naati ko yetti on ɗon fannu ɓe kollitide o yañi hono gollal makko ngal no feewi ngam ha joni tawtude yidde maw leydi ndi Macky Sall ɗin konngudi jaaji ɗi jokkitoyi e hello tati e nden jayde witende alerte quotidien Dakar Times nden a wari koye nattalo mo ganduɗa ko Aliou Tine mo ganduɗa kay ko goto e ardiɓe pelle kujji kinantoɓe ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni société civile en o arti wiide ko yetti ko e caɗele ɗe ganduɗa enen teske to banggue diwan mo Sahel woni Afrique subsaharienne kono kadi o arti on ɗon démocratie e mbaɗi kuɓal ɗo e Afrique ɓe mbi tan de ko Tine formula manam omono yaño e konngudi makko omo sifo wonde de kulhuli makko ɗi jogui e mayde mo ganduɗa ko Idrissa Déby to banggue toon to Centrafrique ko toon to hono diwan mo Sahel walla mbiyen toon to leydi Tchad kono kadi o arti e démocratie mo ganduɗa ina ɗiɓi yaɓɓede walla ni ina woni e yaɓɓede ɗo e Afrique konngudi makko ɗine jaaji e nder hello jeegom e nde jayde Dakar Times jayde Stade uddata dama hono no kala subaka e ñalawma hande o nde arti e deuxiéme demi finale baɗɗo hanki toon to Parc des Princes hakkude Paris Saint-Germain e Manchester City ɓe mbitan de ko Paris woɗɗi hande on ɗon final kanɗo waɗe toon to Istanbul ñande nogas jana e lewru mai jeeyi sababu o noon rewɗa ɗon ko Manchester City mbo Pep Guardiola kañum de betti Paris hanki dingal muɗum foli ɗum ɗiɗi e gotel ɗum ɗon noon teskama hen ko heewi ko ganduɗa ko Paris e mbaadi ɗiɗi ɗi holliri match o mbaadi aɗana ndi ko mbaadi moƴƴiri kono wattini ndi ene wayno jiiɓi men no feewi saabi noon ha mo ganduɗa ko Idrissa Gana Gueye heeɓi hen carton rouge kono ɗum ko ɓe garti e ko yiyete championnat toon to leydi Espagne Liga espagnol ko hande kikiɗe hakkude FC Barcelone e Granada ɓe kollitide wonde ko Barça ene jogui hande fandare heptude on ɗon tête woni gardigo classement mbo Liga espagnol kono ɗum ko ɓe garti Europa League ɗum ko demi final uji jaheɗe woni aller hakkude AS Roma e Manchester United wondude kadi Arsenal e Villarreal ɗum ɗon woni ko ɓuuri hen ko yaaji e hello jeetati e nde jayde witende Stade Quotidien aysata ko ne wayno ko ɗum ɗo wonno tongunden e kelle gadane oɗo subaka noon tigui amude artude ko raɓiɗi seeɗa tan e banggal liggeyaji ganduɗa tottamo ganduɗa kanko woni Youssou Ndour ɗum ɗon noon mata tan min hakkillam dabbo ma wot liggiɓe min ko noon mbiyanmi saabu saɗa totta ko wayni sa totti mo ganduɗa ko chef d' entreprise mo ganduɗa yete udditi walla waɗi yimɓe jii ma wot ko ganduɗa ma dañ ko fewndi ko ɗum woni wallodirde Aissata aɗa andi sarani yimɓe en dokke golle yaato wawɓe rokkude golle ɓe kañumen ene jarliti uddidde gollorde mbaɗi ni hen gollene ko famɗi foof kam haysino ko yimɓe temeɗe ɗiɗo ma wotta heedi par ce que ɓen ɗon ma mbamboye mum ko tolni yimɓe ɗiɗo ma tato woɓɓe e on tuma yaaja ɗum ɗo ko jiiɗen Youssou Ndour ne waɗi ko ɗum ɗon ko ɗum tabal mawgal so Allah vraiment e fandare sohlade nde woni to banggue hokkude sukaɓe golle noon tigui wadde ko noon ndeweten gaari jehen toon to diwan mo Tchad on paami no alhamisa foof gaddeten ko kabaruji banggal caggal leydi ko hen kaleten ɗum ɗo noon Amadou Moussa
anda caddu oɗo saaha ena ɗeesi wulde seeɗa walla mbiyen ina wuli saabi ɗum noon gila Idriss Déby sanki ha joni walla mbiyen gila fittandu makko yooɓa toon to diwan mo Tchad jaam noon nana fuɗɗi ŋakkude toon yete saabu société civile o e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni lulliɓe ɓe mbi ko ɓe jaɓani hay lawol gotol jonde ɓiiko nde ɓiiko oɗo noon biyeteɗo Mahamata Déby ɗum ɗon noon saabi manifestation ji dañi toon ha woodi wasɓe hen pittali mumen Amadou Moussa woodi kadi ɓe ganduɗa yete kañumen dañi hen gañandeli musɗi fuɗɗima yiyede tan conséquence uji ganduɗa nana daña ɗum e stabilité walla mbiyen jooɗogol leydi ndi jooɗino nana deejere gonnode toon nde nana fuɗɗo ummade toon caggal nde ganduɗa gardiɗo leydi o ummima ɗum ay saɗa andi ko jiyen ko caar ko hunde nde ganduɗa ne hersini kono kadi en kersa ɗum haalde en hersini c'est vrai en tant que africain kono en hirsi en kersata haalde en tant que jaydenkoɓe holko jeeyon sababu en mbawi wiide neɗɗo wawi wiide mboɗo wuuri mboɗo laamo mboɗo maayi kadi mboɗo laamo holko jiɗɗen wiide ɗo henna Idriss Déby e duuɓi 30 nanggui 31 ɗi o ardi leydi Tchad en jii no ardiri leydi Tchad ndini foof no wayni musde haysono tawi deere ina toon ɗum to banggue haare nde wonde ɗum ko banggue haare c'est vrai hakkude makko e rebelle en hakkude makko e ɓeɓe ganduɗa ko intertoɓe l'islam kono noon so tawi laamu ma gasi ɗum ɗon mbiɗa sikki jomum ne foti han kadi en hofde juuɗe kono ko jiɗen ɗo hen ko hollirten wonde ko Idriss Déby haade mum mayde wonko nanni e nder hakkille ɓiyum Mahamad Idriss Déby woni on jooɗiɗe hannde mo duuɓi 37 wonko nanna e hoore makko woni holɗum ko wiide wonde nangto wat koyɗe ma koyɗe gorko paama somi yiyaka ɗo janggo ko an foti ɗo wonde kadi eɗen paami ko ɗum woni ko liggontono ɗum ne kadi ne heewi ko yiite e Afrique haysono tawi so wona banggue garɗo e coup d'état walla neɗɗo mo ganduɗa o ko keptul laamu ngu alay saago walla o jotti hen eɗen jiiya ɓiyum so tawi fuɗɗima feñde tan jomum watte ko placé guilen yaare duuɓi nogas e beele janggo jam so tawi mbaɗa ɗo dañi probléme to banggue politique walla dañi probléme to banggue cellal beele ɓiɗɗo ina ara e pouvoir wadde laamu continuité ganduɗa ko to banggue familial ngu ɗum ɗon woni ko jiiɗen hannde toon to leydi Tchad kadi en kersata wiide ko ɗum coup d'état saabu Aissata en mbawi wiide leydi ndi ganduɗa joguiɗi constitution muɗum kuule muɗum ɗi ganduɗa inana windi ene manam ene forma ndin so tawi hannde président warama saktama e nder hojomaji seeɗa wiyama min puusi assemblée nationale min puusi gouvernement o ɗum ɗo eɗen mbawi wiide ko ɗum coup d'état saabu Idriss Déby wona leydi ndi wonani guerre civile ɗum ko goho leydi ndi haɓani hay leydi gotiri gondi ɗum ko ɗiɗi leydi ndi pouvoir haɓani opposant société civile haɓani e ganduɗa kañumen goni ha joni o woni on ɗon pouvoir ha ko leydi ndi jiiɓo e on tuma ha ko ministére joni ƴetta pouvoir o par ce que ɗum kewnen yiide donc noon ko président maayi hol poto lomtade président ko président assemblée nationale ko ɗum woni ko windi donc hannde so tawi on maayi saktama e nder waktuji dabɓi wiyama wonde min puusi assemblée nationale fonnoɓe lomtade ɓe min puusi on gouvernement wadde en paami ko ñumbetano ko wonde ko Idriss Déby yinno ko ɗum woni ko jokka toon to leydi Tchad wadde ko ɗum ɗon woni ko yahani ko jiiɗen ko hanki hecen kala seppoji ɗi ganduɗa ɗi ko gulɗi jew toon to leydi ndi eɗen mbawi wiide to banggue deere leydi ndi hannde Aissata ko hunde ganduɗa vraiment ina darni hakkille dendagal ɓesguji Afrique naaɓe kala e kuuɓal noon tigui Amadou Moussa te kadi est ce que ɗum ɗon ko ɓuural e leydi ndi saabu ko leydi ganduɗa ine wonduno no mbiruɗa ni hakkude mabɓe rebelle aji welano beele ɗum ɗo wonata lawol ha rebelle aji kamɓene mbawa nattude no fewi e nder leydi ndi ha mbawa fewnitade e banggal ganduɗa ko ɗum ɓe jiiɗi ko wiide tan deejere ɓuuri foof saabu enne hannde sinno ɗum ɗo foof kuule leydi ndi walla ko fawa e leydi ndi waɗanoma respecté fawama ɗo foti fawede ɗo woni constitution leydi saabu constitution so lelnama hay goto fotani taɓade constitution adda hakkille hoore muɗum saabu koko ganduɗa ko kañum jogui leydi ndi ko kañum woni ko rewnata leydi ndi lawol tawde noon koko jaɓa ha yettiɗo yete koye on constitution ɓe joguino leydi ndi so président yalti aduna yoɓɓe yo rewe ɗo fonno rewede ɗo woni président assemblée joƴƴine ha élection ji mbaɗe organisé Amadou Moussa ko ɗum woni lawol wadde noon yoɓe ndewne lawol koɓe mbaɗi ko noon conséquence uji wawi addude ɗi e leydi ndi ina yaaji ha e banggal rebelle aji ɗi surtout wona leydi ndi tan a Israël ɗo woni ko pulaar wiyata Allah ne haɓay tenoɓe ene kaɓay koye mumen c'est à dire Tchad nana jooɗi ina haɓanno e rebelle en ene haɓannoɓe ɓe ganduɗa ko pelle cirindiɗi to banggue jihadiste ruttima kadi joni haare nan ummima hakkude mabɓe woni ɓen société civile en e wonde lundiɓeɓe donc e on tuma ɓeɓe ganduɗa ko haɓertanoɓe adana ɓe joomen kaɓirɗen waroɓe ɓe wargo muɓɓu guite kala mo jii mbaɗa ko wiyete ko hono sawru gumɗo ɓen ɗon ma dañ no pewnitori ma dañ no gummori to goni to naata e nder leydi ndi ɗum noon et puis ko ɗum caɗele mawɗe eɗen mbi tan yo Allah faaba kono ko yiya
ko walla ko soyna ko ko hunde hulɓinide saabu ɗo e dumun ma yi so tawi o situation yawani ne wayno marede eɗen mbawi wiide catto fayi to ala ndiyam saabu Idriss Déby ko barrage mawɗo wonno ɗon e manam to banggue ummortoɓe toon to leydi Libye to banggue ummortoɓe to leydi Niger e leydi Nigéria e toon to Centrafrique kala en jii ko leydi ndi ganduɗa ndi nan sati ɗum leyɗele gonɗo e fitina mawɗo mo ganduɗa o ko robilaji gummoto toon ko wiyoɓe ko islamiste en kañumen gummoto toon ina mbaɗa ko beela nder leydi ndi donc on ɗon natiye ɗon hannde te kadi pour leydi ndi deeƴe alay saago ɓiɓe leydi ndi deeƴa e koye mumen consensus heeɓo pamodiral heeɓo e on tuma cuɓaɗo so tawi ne hawran yimɓe fof ɓe mbiya hani hawran min so hawrnani aussi ɓe ƴeewa kamɓe ɓe gata pitali mabɓe ɓe mbasa heɗade ko haalno walla ko waɗa ɗon kiɗa adana ko fof ɓe gacca kulol ngol ɓe mbawa wadde ɗon neɗɗo mo ganduɗa ko coholaɗo e on tuma leydi ndi wawa yarude yeeso Aissata noon tigui Amadou Moussa te ɓe ganda kadi leydi ndi wona leydi royaume wona leydi royaume wona leydi royaume ko ganduɗa mi ummoto ɓiyam jooɗo ɗum ɗon tawi Amadou hande hayso wonno leydi royaume est ce que cikkuɗa hande sinno ko leydi royaume wonno ni hande wodata ko wayla hen ko change hen eto aduna o tolni ɗo saka noon wona yaɓɓude konngol ma Aissata mbaɗa min taɗi gasi ma caɗya fo ko hunde nde ganduɗa inen teska e leyɗele ga e Afrique en tout cas jotiri to banggue royaume ɗi ko wayno Eswatini en ko wayno Maroc en jii seppoji mawɗi ene mbaɗa e munen yidde wiide tampi laamu royaume jiɗi ko yo laamuji ɗi ganduɗa ɗi ko laamuji aɗa ɗi kala no mbayni yo waɗe donc firti haysino wonno ko laamu royaume wona mi welama tan mi fawi ɗon kaari ala ɗum yadata koye consensus mo ganduɗa leydi ndi kala walla ko ɓuuri hen ko heeɗo en tout cas ene wawi yitade hoore muɗum en tout cas noon tigui Amadou Moussa ko ɗin konnguɗi tigui panomi ko ɗum ɗon woni lawol wadde noon yo rewne tan lawol tawde wona leydi royaume yo rewne lawol jaam arta e leydi ndi kono noon ko mbiɗa ko mbeɗa andi tan ɓe jogori ko gattodirɗo e koye mabɓe ha yettoɗo ganduɗa ko wiyete yettoɗo wortorteno ɗum wonno komin gaddannomon e roɓɓindu jayndeli moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko tuttude won aadi janggo so Allahu lamɗo o jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗonde ne banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat